Jomi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomi Kaw aɗen jooɗi jooɗi an ko ranmi ɓorniɗa hannde de mata ko jam nodduɗa walla jam noddim kono wallahi wona hawla wala quwwata illa billahi l aliyel asim baba mum top insan ki Série o e gonɗo ɗo dane maayo to hol gononoɗo top kadi to ber o kay darɗo fo liɓiɗo yimɓe ha tembe a haali gonga baba makko sanki baba baba ko bir bonɗo wonɗo o wari yimɓe tata nisan billahi on noon wona heew doole Allah yurmo mo yaafo amin Allah hannumo aljanna jarani tampude du'a wode Allah kam waɗat ko waɗi ɗum décidé ha paari eyyi ɗum kam adema yaade mbiɗa yinno yewtidde ma mbaa ko jam kayti mbiɗa jogui ma nelal de nelal weerawa nelal man nelal manggal ne kayne ɓaar bon won dañanɗa mi ƴamal ko mbaɗa an kam ɗe balɗe mi ƴewtidima haala ƴamal tan kalda an nenam suwa hay ɓoyde to yiiɗo hay semaine dañani toon gona e wiide ƴamal annene kaw ittuni andi kawma wallata ɗo tan koye ɓowude eyyi kono woppu ha nenam arta kam arta an Aissa yiiɗi waɗ hunde so yeehi nden mbaɗta profité o mbaɗa mbaɗam wallam haalnam ƴama nelal hadema haala ƴamal woppu hami haala ma nelalame ma min dal mi anda ko mbawmi wiide ɗum ko jaamu galdam mi anda ko badam gorko mi anda ko denɗam hande kam ko denɗam mbiyan momi toñamo seeɗa so to woni ɗo joni ko mbaɗɗo saali de hoy noon in woni on ko joom ari nder suudam o wi wonden ka biiɗo yo ƴettu hirande makko ka jiɗɗo mo wedde hirande makko o woytanima kam ɗum noon wonde no yomi armi yewtida e ma ala fof no ñagoraki kam pour yomi armi yewtida e ma te annene kaw an kay aɗa foti andude joom kay ko fawrede Allah fawi men tan wona an tan goto ni ko yimɓe fof te joom no wayi wonde irresponsable ni wawa jogade hoore mum on sa wiya totta ɗum hirande mum to fayi wawa jogade hoore mum ne wawi jogade galle ala ko haali jogo rewɓe wawa liggoyade o anda haydara ko kanga tan waɗi hoore makko o ala ko wawa sa wiɗim ɗo hirande makko kadi ɗum ko ayiba ma tan e ayiba men enen fof yinno tan goppamo ɗo ettene galle min mi ani yaltude mbimi tan yo ƴett hirande mum def Sall jam mbambu walla mbaabu walla muynam ko entede a wawa won gorko ha darɗa duuɓi ma joom dañi hikka duuɓi capan tati duuɓi capan tati rewɓe tata ɓinguel gotel ha joni baba waɗantama dépense baba mahantama galle baba soranta rewɓe ma baba sodata jawdi taske baba minne noon minne mi tampi wawa wonde joom ko gorko ko bawɗo resde yo ƴettu dépense mum defa ndefu mum ñamme rewɓe mum min meɗa andin gurdami meɗa andi huloyini tampinanimi eyyi ɗum jinmi kaw an a ɓurani kam andude hol gonɗo joom kala ko gandumi joom fof an ɓuri kam andude mo par ce que ko ɓiye an jibinimo aɗa andi jikku makko il est irresponsable o wawanani hoore makko hay dara o wawanani hoore makko an kay haali ɗum joom hay sabunde tan wawa tottude amen pour min goppateke amen on omo wawi jogade dépense holto ittata dépense
o dawani o hirndaki o feƴƴani o rondaki joom ittane ɓuuɓri wattane nangue on sa wi yo ƴettu hirande ma fini suba goto tan kawa wi yo ƴettu hirande makko on holto fayi o ala to fayi o ala to abbi o ala to rondi comme jinnoɗo ñagorade ma ɗum saabu Allah tan wallay nde o ñagoto ka ɗum hay woyde o woyi ala foof no ñagoraki kam joom wawa ronde rewɓe Sénégal ɓe foof adda e nder gallam sodata mburu sarsata gas yoɓata courant sodata maaro sorata wondaka jawdi taski wondaka baba ndah wondaka yumma ndah wondaka jeewa ndah accirani komi tampuɗ ɗum ayi mi fahalnama ayi ɓe mbin naggue lati ɓiyum kono añani woɓɓe mbe fettude wona kono añani ɓiyum ayi neɗɗo ina heewi neerete ɗo o maccuɗo kangaɗo kuɗaɗo Allah biteɗo Hamidou wona ɗo fitame galle somi haali joom wiyami mami ɗum reglata joni ko woni ɗo min wona wasde waaw Allah no waɗi mawnam oɗo ko maayi ko kimmi oɗo galle compte mo woni ko en woni 1 milliard mi haalanma ɗum hannde meeɗa ɗum haalande neɗɗo wadde min ha gurdamam hattani ɓam somi welama tampere mi gasini tampere min e aduna tamperam gasi wona haasidade tottami on ko a faami kono joom il faut nee joom il faut holle hoore mum joom il faut andine aduna hande mi wawa fiide joom mi wawa ɗum nanguinde somi yaltini ɗum oɗo galle hande haɗani koreji men mbayi gila tan tuggude Fouta rewde Jolof ha yaade Saloum ala ko jaranmi toon wadde noon mi ñaagui mum ɗum ɗo wona manam ko mbaɗmi décidé ha ɓooya kono muñunumi seeɗa komi jeglowo ɗum an haɗa anni min meɗa andi haɗa andi jikko haɗa andi kam ɓerdam ko laaɓmi eyyi kaw joni mi namdoma hunde o tan an joni sa fini ɗo subaka calɗa tottirde dépense calɗa tottirde hastade calɗa tottirde ko waɗugol hirande joni minen holto min ñamata ɗo ɗiɗa somi yaltiɗo joyi mami tir ujunaji sappo woppa yimɓe lelan addanma suudu ma a faami jogoɗa kaw min aɗa andi kam ñani jontoɗa sa ñani jontoɗa ɗon ala probléme kono ɓeeɗa reedaɓe ɓe donc kawɗal min somi dañino ko ɓurani kam ay woppo tottugol joom hirande mum a woppanno ɗum tega ɗum gaga par ce que min hande somi woni e galle he a ƴetti ujunaji sappo a totti kam min somi waɗi somi foti defde mi ƴetta haalis mi yaha mi waɗa jeere mi yaha jeere mi defa kamɓe sa woppidiɓe e joom holno ɓe mbatta kamɓe gandi eyi ɗum woni ko yoɗani noon par ce que nden joni wiyete ko jiiduɗa koye am taki ƴettuɗa aɗa tota kam dépense te joom hay so wona haydara joom ko ɓiye te ɓe jiiɗa ɗo ɓe gaddani ɗo koye mabɓe ko joom yeehi yiiloyiɓe ha yiiɓe addi ala goto addi hoore eyi ha hande ɗum no moƴƴi kono ɓe goni koye responsabilité ji joom te joom hande ñalawma toon ɗeno woni koye responsabilité hakkude ma Allah te kaw non hokkam tan hakkude ma Allah ɓe ko responsabilité joom goni walla ko responsabilité jam ɓayri min tottirta ko watte fof joom rewde ne yeytami nde yo ƴettu hirande mum meɗa mooli Allah a faami heddi ko noon joni anandi haal Poular en mbiya e leggal oñtete ko gila no woni keccal kona woppata ha yoora mbiya aɗa oñta ɗum nden helat yo ngal hel ɗum noon ko gacci men enen foof min dal an meɗa wawi jogo ñamde ma kono ɓeeɗa ko yo waɗa ñan jontoɗa tan sa jaɓanani kam ko mbiyami ko a jaɓanani kam ñaagu ko ñaguimami ko a jaɓani kam ɗum hokkude woppam tan mi mayda e heege min e joom gallam Sall aɗa jinni gonga jooma ko denɗo meɗen hande kam a jingani joom a holli kam kadi gillima e joom kono jinmi paama komi ne a o joom an wi honko maccel joom ala joom joni jaaɗo arno laddanami walla fattan komi jiɗɗo ɗum ne en ɓayri Hamidou fiyami ɗo ñande fof joom haalata hen min meni ɗo woni mi sella hen joom haalata hen safroyta ƴeewata joom meeɗa naat suudam ari wimi baba jam wani a meeɗi yiide tan ko ɗo tan mane mbatta e hakkille ma joom ko ɓocconde hoore makko nde ala ndiyam ko ɗum poɗɗa wadde ɗum e hakkille ma mbaɗamo considéré comme no mbanmomi ni ballirama sibo Allah e nelaɗo mum mbaɗa hen kadi ko fawre ma ko Allah fawma ala ko Allah fawanimi joomde Allah fawanimi joom ko kola am tan sa kolti he kottinoyte ladde an haɗa andi ko woni nder woɓɓe woni ganda a faami min noon o séréer deedaɗo wonta ɗo tan no adda rewɓe duwam no warami an haɗa andi ko woni mi yiɗani ɗum haalde a faami de mi tampi an noon somi wuuri a yaltata galle o somi maayi koye galle he gonta ha maaya ɗum anni kono joom il faut mi neeɗo
wala noon an calni woto tikkanam noon joom dal sa totti ɗum hirande mum mina totti kam hirande ala min ngay sa tottani ɗum mo ñaami woto tottanmi ñaama par ce que min mi ala so wona goto kam gonga nak sahaji minen nangotira minen dugde e min kaɓa kono min andi mi ala so wona joom mi anda hay goto kadi so wona joom sa haɗi mo ñamgol e galle he wani no min e horam ka kadɗo kam ñamgol par ce que min mi ala hay goto so wona joom kadi mi anda hay goto so wona joom wiya ko an o kay ndeke diwto ko fof ndeke o ndeke hay so joom nawi ɗum bedda yata min mi anda joom min ni ɓe rewɓe ka sala jottoɗo hanin ɓe gandum joom de o baɗan ɗum kam hon wawi de elle wona sala ndeke sala arata ko duwam hon we komi jahowo komi baɗowo ni ayi ɗum ndeke ayno min wiyete babo joom kono joom ɓuurimi andu rewɓe joom ɓuurimi andu jikkuji rewɓe ko min noon wiyete baba mum kono ko andi ko rewɓe min mi anda ɗum wallahi ma o ne min arta ɗum seeɗa kono kadi sala no andimi noon kam vraiment joni probléme uji keewi caɗele ɗe keewi a faami joni dal joom yo ƴettu hirande mum e bottare mum manam dal dépense muɗum a faami appartement oɗo merci so courant ari min pecca hakkoni facture courant facture ndiyam ari min pecca hakkoni dépense mon hirande mon bottare mon kaccare mon sorgo mon foof joom rondi min wonno responsabilité mi natti woppi fami a fami de merci woni ɗum mon haala merci beaucoup esam mi weltima ay hande a chapeau mon ma chapeau mi weltima ay ko mbaɗɗani a esam waɗa kam arrange min ɗum ɓurini mini somi yontama somi welami mi wasa defde wona mi wasa defde mi lele suudam mine bébé am hen saha mi defa sur le plan wala suko okko ɗum hey haal am par somi welama mi defa mine bébé mi ñaama sans problème merci beaucoup esam merci anen merci ka hajje ay o wonnoto ɗum o mi sikkanno kam ka dewɗo tan foti hen mais o ni en acci rewde de ko kangal o wayani de sa sukki haala mum ko noon fa mbaɗɗa ɗo ka fotani waɗ kaw hajjel kam mawɗo hande haɗa ɗo foti jooɗo haɗa heɓtom haɗa foti jooɗo hande haɗa wiya haɗa seerno kirani kaw hajjel an mbaɗɗa ni an joom ko ɓiɗɗo ma ɗo ceernugol hirani mo wuura ceernugol hirani heɗɗo an kaw hajjel an haɗa ƴewɗo ko mbatta ko keɓoɗa ko waɗ kaw hajjel wonnata ɗum wonnam comme ñaguiɗam aya sukka an gata woni nafigi ngam yayiɗam cew somi resima wallahi mi waɗa place am ɗa gurdam to minema kala ko dañƴen peccen gurdam moƴƴam aɗa human ma mboɗo yinma mboɗo wawi jogademo dewɗi neɗɗo baaɗo jogademo on poɗɗa huccande neɗɗo a ƴewata ko nafanma ko goppa ko mananma ko an ka debbo aɗa yooɗi machallah aɗa timmi to gonɗa ɗo ne waɗi nettimande cukalel ka debbo mawɗo kilifaɗo yimɓe goɗɗo ɗo mbiya ka cukalel a wona cukalel hande oɗo a foti ƴewde ko fewni aduna ma fewni gurdam ma hande oɗo ƴew gorko moƴƴo moftuma mbaɗonam ni a yonti moftide aɗa mi human ma somi haalni joom ko sihilam ko neɗɗam wallahi somi haalnimo ko ngal mburu o daroto hen ngal mburu somi haalnimo ko nofru wotoro nandirta somi haalnimo ko goto o waɗat wallahi aɗa human ma an ko kiwi haal kalta ko o kam no wayi haal kalta ko wona miya kam hessi te minen ka fajir kom kersuɗam wallam tan ni sabu Allah affaire ceernugol hirande tega ɗum lees nda hande joom ko ɓiɗɗo ma wonko gandan an ko fotani ɗum waɗ ɗum yooɗani yimɓe jiiroten ɗum jiino goɗɗum biba ti calɗande de bottare ngari mi suudu ma komi ñaagui ɗon calɗa merci esa ko gonga de ha woni ha porso mi jaari ko gonga mais Allah mo andi min si welima kala ko mbiɗa kam de galle min miɗo wawi jaɓde
mi wi'at ma respect kala ko mbeɗa kam mbiɗa kam nde mi waɗ ɗum ayam an woni naafigi vrai an ko kewi galle fof wona ko an waɗi ɗum créé kam sukkanaɗi o fii kam ha matorimi ayi je bonnomo fof ƴeew onon he ko jiɗlel non ko jiɗlel yaade satum para o fii kam ha matorimi joni noon a jidda kanko jidda an kanko so waɗi ɗum so waɗani ɗum ko wi ko so tawi o waɗani ɗum chaque jour so fini o fiya kam jaggoto kom suko esam ille min woni mabba galle o chaque jour sa fini piya kam do an ni tan joni dal haala gasi mberte o yo coow o yomi wawa ɗum komi jahawmi lili yo te jaari an mi haalanma gueɗe min aranono men ma findinima juulo gasi merci somi maayi hokkam somi maayi jarani mbiɗa boom inna lillahi wa inna ilayhi rajiun merci sa maayi an sa maayi somi namnama imam o noddi kam namni ma wi kefere maayi bonɗo maayi jiɗɗo life maayi jiɗɗo tiktok maayi kul hulani allah maayi soydi kama taw kapat ɗum wadde aɗa arat amen findini mi en juulo aɗa ɗum koko moƴƴi hande woɗa jooɗi a woni mawɗo galle mbiya haɗum haɗɗum acca esam ko mbadda ko esam wona solution ka hadde hakkam ay ko mbadda ko waɗima arrangé ni an Diom an ko mbadda ko waɗa biba hande mokka normal ko ƴette hirani moom nettomi noon ay goto opération an tuɗɗo ko ɗen an ko on nafi addani min tawi an walla sa retan ko jakkat ma mi ñamma ɗon an Diom ala ɗum ande andi an ko kuma ko sens ande andi so de hirani sine setti a wonta nde ñam Hamid an haalande Diom e was haalande Diom fof rende foti dewgal hakkunde men wawa wonde Hamid e ko saabi wawa wonde woni wawa wonde rek an a arti mi wima wawa won Hamid ko jiɗɗa jiɗmi ko humandema te an a hebbini koyɗe ma ɗe ɗo e gallo ñande fof aɗani arta ala te min mi yiɗawi ɓeeɗo wonɓe nder gallo nan jiiri kam wonko Hamidou aɗa bonno liggeyam aɗa arɗo ñande fof aɗa sukkeyam aɗa haala haalta mi wima hakkunde men wawa wonde Hamidou joni ko jiɗɗa président si balla président yew ñagorma ngal allah ko ngal allah tan ñagorma yiɗam si balla nani o diɗ ɓerde ma nde mbaɗaga men sino ko seeɗa hay sino ko coƴ wallay mboɗi hay sino ko coƴ yayi ɗam tan hanani o diɗ ɓerde ma nde tan lombami toon mbuurden gurdam moƴƴam gallo noon min kam gallo ko min e maɓɓe min ɓoydi guila komin potti on keccon min e Diom nani minen yimɓe galle ɓe gallo koɗo gallo min komi ɓoyɗo de min galloɗo la ilaha illallah guila ɓe koɗanɗo guila ɓe koɗi lakara to hen guila nden min e maɓɓe gondi ha ɗo ɗum kam maccanta kam gallo hatta noon mi yiɗima neɗɗo so yi ko yiɗi haalat nani te ko ɗum heeɓi kam e ma allo hulay mbaɗɗa nene ma way mbar ɓandu mawɗum ko samari e joni yaltu yimɓe seeɗa allo mbimi jalta yimɓe seeɗa wonko jiɗmami haalande a yalti hulay kala ko wona goonga ko goonga ɓuri ɗum joni dal heccanki allo har kam noon heccanki min pinɗo biba fonno defde bottari sali def joni noon jaamit sala wi defani jaari komin piiɗi ɗum ha huuwi defi ha jala de ha ngel huuwi jom mbaɗmi sawru jaltini ɗum galle o ñan hen huley sa yi kama o galle gummi mbaroy tan cirganima e nder galle ala sala kay mi waddani ɗum hen ko joom tan joni noon komi ƴettude décision ha nde mi yiiɗa garta ɗo haɗa wiya a wattata ɗum no wanon ni joni dal joom mi totti ɗum hirande mum si wawi jog hirande mum kam andi hule heɗomi haalanma heeɗo joom ko sagata gorko mawɗo a faami ina foti wawi jogade galle o hokka non muñu o wawa addu rewɓe tato e galle ɗano ha tiisa baara wiya min yomi ɗum ñam mi saltima ɗum te rewɓe gona dowam mi yontama ga mi yontaka ga allo eyyi resi o yahata joni dal o ƴetti hirande mum gasi ñande fof garɗa ɗo noon mbiɗa haɗa watta affaire o mi jaɓata ɗum eyyi
ala pour jom min gonta ren hiran joni kay yo re mu ƴetti hirani mo en tan minne mi ƴetti hirandam sari jamas wala jaggen binda mate a yewti def an hule yana wona nayejno e moƴƴi mbalen jam he an mi haram wasan ala haalantane ɗum hefti kam komi jiɗɗoma wallahi mboɗo mayanma so Allah eyi armi humanma wonden goppa mbatta ko ini min kala ko jiɗɗa joni haalnam holko jiɗɗa ngo jiɗɗa tan itta yam e hooram tan mi itta ngam yayi ɗam hal min kay joni kan nañu ɗum min cikku wona yidde ɓolde jaata wallahi yidde tan alen nela ɗum tan yidde ɓolde jaata ɓola ɓoccolde ala goɗɗum kay ɓola ɓoccolde yidde ɓola ɓoccolde min noon mbawmam haalande sa ari ɗo e gallo wad direct hedde kamɓe hedde maɓɓe yaa hedde maɓɓe mais min woto darde yam anani sa ari ya hedde maɓɓe wona mbiɗa ɓoyde maɓɓe yewta hedde maɓɓe non wata jaggam accam ka hojja min no en mbartan bisimilla mi heeɗi jewten jaafoɗa noon mi fotaki sa daroɓe hetto min ma hetto ko kalta debbo ma mais mi nani ko kalɗa ko huule foof ka hojjel kam mawɗo ko joom ko ɓiɗɗo ma wonko gandanɗani ko hande a fota ɗum sa seetan saka an mawɗo haɗa ƴetta décision pour wadde ɗum joom ko ɓiɗɗo ma hande fotani jooɗo aɗa haala hirande sernade te joom hande situation on woni a majjani mi haalantama hande sa yi hirande fa ceernuɗa nde hirande joom kam hono waɗata kam dawani hirdani wuro ngo mbiɗa wawi pinatɗo kala an jogui ɗum kono noon kala ko mbatta haɗa ɗum foti ƴewtine ko jagui ndax ka hojjel kam mawɗo tega an woni mawɗo galle o min mbawa dañko sutma ko kaldanɗa ko debbo ma noon jaafoɗa ɓe fotani sah joɗɗo ɗo ɓiɗum haala mais foof mi nani jinmi noon guetta foof tega leydi pour ceernugol hirani biba ay onon yo joom fof mbaɗɗomi ko koywi quoi par ce que an bone ummori ko ma an fonno def bottari celɗa defde te min hande misumi ñallimi ñamani mbiɗa wawi mayde mbawmi ni yorde décision on ƴettumi wona hande tan miijimin komi ɓoyɗon miijade woto tampin hoorema ƴette hirande mon gondona gorko mon ndefon ñaamon min huule ala ɗo miɗa andi ɗum mbaɗa hen si artini kadi miɗa andi ɗum mbaɗa hen a faami haala wawa ɗum hanti fewni komi ƴettu décision o koko ɓinde am mi yiɗima mi haalnima wawa wonde Hamidou wawa wonde an sa woni ɗo ɓi wawa wonde te a resaka aɗa ay yenana joomi kam ko gorko goɗɗo heɓi resdema o keɓaɗa tottude gorko resma goo sottam hoorema mi resma mi humanma mi joguma mi en hakkude men dewgal wawa wonde ɗon holko sabi debol wawa wonde ɗum gañmi ya haal oppuga dewgal wawa wonde hakkude men ani dewgal wawa wonde hakkude men Hamidou mi añanima kono an mi yiɗiranima dewgal te aduna welta han desdiren enen ɗin min mi yeehi mbeɗa mi yaabi e fan dusma ala won dusma famide ka hojja ko gonga min addi probléme o foof de mais simi andini ko ni ɗum yarata mi miijotako wadde ɗum na hande kewoɗa ko waɗ ɗum waɗani arrange gorkam ɗum waɗani amen arrange te ɗum wona ko yooɗine wona ko yooɗi min ko joni onon en yooɗi ko min waɗan on dépasse ɗum woni ko yooɗi ko joom hande kam fonnomi baaba suukara e warga e mburu e maara e nebbam fof hande ko min jogui ɗum min joom kono so tawi hande joom welnotomi oman wona kam duñata on homon nela yon jaa am hoɗon kam poso hey mi maayimi tampi a faami min debbo goto joguinomi ala ɗo tan mi tottirimi ha hoode ko ɗum nafatami somi yiiɗi wuppanede mi dañta si jamma waɗi noon ko ɓurimi ko hen muus ko ɓurimi ko hen mettu goto fof haddo wuɗere mum yonde waɗa cuuɗi mum cuurayi guddon toon hoɗon kam jala min wanɗo men kokko ɓowɗi ɗum saf ɗum haaji moon yo bon hen binon kadi mbiyomi addu wadde min kam waɗi yayam a nanno yayam waprimi kayit walla haaka komi tampo mi wawa huule kam kalɗata ɗum joni téléphone haali ha watti wayde min joom yo ƴettirani mum te suuley arti ɗo wi wattat hirade comme ceero o huule ala ka wajjel joom an foti ɗum famde an ko layata ko ay laya guppol an tekkima tulmi komin wuppantama di ka wajjel
est ce que jaram ba wuppan an jaari accanam jaari mais an min heure fo mbiɗa ko wuppana ma wuppama tekke ma on kay probléme ala ɗon biba ɗo mbimami accu ha min mbiɗa accata a walla yejjiti ɗum wona ɗo mbimami accu ha min mbiɗa accata ka wadde mi ala cekkitmi ha kalmi kono mi haala dow e less nden mbiya hamid yo accu galle ɗo mbiya ɗum welani instant joni waɗa bandon e galle ha won balɗe kono a continue no welma biba umma leloy min hajjel hirandama hirande joom wonta rentu gasi ey ka hajjel biba umma leloy wajja no waɗa won noon ngiri yalla noon tan mbaɗi sa yiɗi goya tawi ɗum ɓuuri cim taw guite goni haɗa kam waɗum ɗo ka wajjel guila kalɗa nani fa joni mbiɗa faayi joni ɗi puggamma mi ala jaari garɗon hoɗon kam jeeyi affaire meɗon wi kette komi ƴettu décision an wona an kalɗanum joni less mbima mi komi ceernuɗo hirani ɗum koye jarani hakkam abbo hakka e min garmi ka takkinimami rek biba mati an haɗa jiide ñeeñɓe min biba mi ƴetti décision am gasi min an kay gorko ma on deñi hirani mon jette Allah son belama defon son belama mba son def wonon ñande ko ɗon defton taw on haaɗi lamɗam rob mi wawa ɗum ñaam gonɗo hoɗon jala ɗon ɓe paawo haade amen waɗa ɗum ɗo paawo yiiɗa ɗum ɗo joni ƴette hirani moom min wimane kala ko cohluɗa galle ɓe ɗum wawi wadde jiɗmi lela foof lees min ballata rek kam hajji hande sa wonno gorko sa sorbi ni debbo keɓa an wawi toon an biba wawa biba buftiyal suudam ummo kam façon hay ɗama wonno tan min ñammin joten ganda hoore ma ala koye nafate pourquoi